Ni jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Ya Azimu ya Karimu sarki guda daya mai duka wallitam nder gimiyam mi holloya. Dira yaram mi Marwa mi habda mi yottoya bo mi lara parfumerie nananga duniya. Tare parfumerie belle comme la vie. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Min kam ko hayɗiniyam mi ɗon no serfoya mi laari yimɓe feere ɓe ɗon no wolwoya. Nde a laati faagibowo andaɗo duniya woodi goɗɗo feere mo yimoɓe indata worɓe rewɓe fuu hala maako yewtata inde maako lallake kanko min jamtata yeccu melle Nura Pullo. Tata dami yecceɗam inde maako heɓa ha mi yecca on. Moy on Buba parfumerie toy o heɗori. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Hala mon ka hewtiyam nden bo ka seyniyam. Woɓɓe wi Buba parfumerie kam ɗon Europe, woɓɓe feere wabiyam ɓe wi oɗon Asie, woɓɓe wi oɗon Amérique, amma nda hala gonga doleyam mi yecca mon. Buba parfumerie, Mo lesdi Afrique, Buba parfumerie, gondo ha Cameroon, Buba parfumerie, joɗorde maako Marwa, Marwa diyamare. Diyamare Sankore. Sare nyebbam gota marché abattoir inetenga parfumerie belle comme la vie, belle comme la vie. Je Buba Nyebbam Parfumerie belle comme la vie. sare nyebbam mawɓe, sare nyebbam ɓikkon. Ɗum je buduje, ɗum je sukaɓe, ɗum je fuloroɓe. Ko moy se yalɗira holtina giɗɗe mum nden mema jiba mum soda wujanga ɗen koya. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Parfumerie belle comme la vie. Dalamba Buba Nyebbam parfumerie belle comme la vie. 658 18 84 44. Buba Nyebbam Belle comme la vie. sare nyebbam, Parfumerie sare urdi, belle comme la vie. sare savonji, Marque fere fere, modelji feere feere, nyebbamɓe kawte muɗum, crème feere feere, lotionji fere fere. shampoing feere feere. Ko yilniyam be Buba a tara lumo katakap a tefa hunde feere heɓata himɓe feere se ha Buba Nyebbam Parfumerie belle comme la vie. marché l'abattoir. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. Debbo nder sare hani joɗa ha sare, Non kugal dada sare hani joɗa ha sare, nden bo baba sare soda nyebbam sare. waddina dada sare wujaɗel ka sare. Fauna nder sare, Siwta nder sare, daraja dada sare nanema nder sare. kugal baba sare sodugo nyebbam sare. An bo dada sare joɗa nder sare, fauno nder sare. Gawda baba sare hisa larugo fere, Hisa larugo feere ngam hisa waddugo feere, waddugo fere hisa waddugo fere. Jama'aje duniya en yayin humpita nder lesdi Marwa parfumerie Buba Nyebbam. ni ha hala nyebbam sai ha Buba Nyebbam. Miri hala nyebbam pame sai Buba Nyebbam. To mi tammi a fami hala nyebbam sai ha Buba Nyebbam. Nyebbam ɓandu, sabon ɓandu, urdi ɓandu ha be vitamin ɓandu. Buba Nyebbam dayi daya ko hattoy o notete, to a yiɗi pasuko man ko hattoy ɗum yottete. Oɗo hokka anguro, oɗo sippa be detay, nden bo ayruji mako ɗuuɗi ɓe ɗon mana.
Allah fodu ballema buba nyebbam Allah ɓesdane jamu nden ɓesdu riskuma. Jama'aji duniya en jahen humpita nder